so tawi lewru haran fuddima nam ko hoore hitande kono noon so yehi ha woni jeenayi jofne sappo ko ñande hen hewɓe ina mbayla kirade e nder reedi Fouta ko lacceje mo wi lacciri haalata ko gawri no yerowerte no surtirte hanki ko samme ndemiri makka walla feela e ɗon kirade hanki e hande holno wano hande noon jaɓɓal gongal afina cokka gawri ma taw ko ndemiri cokka cotta ngara unira jungo daña condima ha heewa jerwoɗa so tawi aɗa heddino kolce harani una poɗɗe ma ngerƴa haako ma defa lacciri ma e haako walla defa lacciri ma e tew ko ɗum wonno Fouta hanki ko ɗum min ganduno lacciri harani de no heɓortono no waɗirte no nden ni ene watte joni ene serti nden no waɗi gaweje no waɗi gawri ndemiri no waɗi gawri samme no waɗi makka no waɗi ñandi ko no waɗi feela kono ɓuuri wawde yiɗede lacciri haran ko gawri ndemiri minen min kutoto gawri ndemiri ndi ko ndi ɗon min kutoto waɗi gawri suuna ne woni gawri makka kono minen ne waɗi samme kono minen min ƴettata ko ndemiri lacceje waylo waylo ne mbayi leydi wonen ƴettoɓe couscous tubakoɓe ɗum ƴettata wonen ƴefoɓe vermicelle defa ɗum hirande haran mais minen kam ko cosano ha joni ko ɗum min mbaɗata fina tawa min goppani ɗum kono hande waylo waylo hande o sa fini suba waƴanma ko sodede tew coodaya lijum ko waɗa hen cooda suppome cooda carotte cooda batays cooda raisin mbaɗa e lacciri gayna curtina lacci hanke Fouta hande sa yi rewɓe Fouta hankoɓe hanke ɓuuri sellude ko sa fini subaka a hoccat ɓoggol ma e baale ƴogoya woyndu ceefa garta cokka cotta itta cengle defa bottari itta condi defa hirande te bonnantama haydara tension nden ala sa liggima lamɗo ma tellata sukara ma tellata hande noon rewɓe hande mbaɗe hande denno fama congani foof ko machine sokkanta ɗum machine sottanta ɗum machine wuppanta ɗum hay defde ko machine defata mo wi julde haran wonno ko hirto ha haara hirtina bandum ene sakkori ha heewi ko ɗum ɗon woni julde harande tawi hirande yonti nden mewuji ngala ko kosam nayyi kosam beyi won ɓiroɓe wonɓe ɓirani kala mo ɓirani so bande ɓiri tolnirma ɓirdugal hoore kosam mbaɗa hirande ma ñaama ko nden jokkere enɗam wonno nden ko ɗen lacceje so ganduɗen tawi nde kiraɗe neldama jamma so weeti yimɓe ene coono asaman o ne mbiya ni annabaɓe firtima ha de ɗumen kaari mbaliɗane so nangue fuuɗi mbatta ko ada nangue kocca weere aɗa ƴeewa nangue aɗa wiya ha mi yi wutte Bouladio mi yi Famara Binta e ngeloba mum mi yi wutte Danejo mi yi Kaaba Makka mi yi ɗum yimɓe ñalla niwna nangue ha tampa kocca kaaje piña mbaɗa e guite mumen ko ɗum fof woppama hande yimɓe noon ko goppi fina tawa noon ɗo tawɗen enen poti jaggude fina tawa men han so tawi hiiri hay han gaddoya ayama jarna e ɓesgu ma bicca e lowre ma ñagoɗa hen Allah moƴƴere gona wiide yen jeeye goho yen jeeye jeegom yen jeeye jeeɗiɗi joni so tawi aɗa defa dugga lacciri haran mbayra koto duggo o maaro ni ɓuuri hewde boom duggo hay maaro mbatta ko suppome mbaɗa carotte mbaɗa nawe mbaɗa ñambi mbaɗa hen tamate mbaɗa hen banmi ha heewi mbaɗa hen hay sukara ala fof ko wattake hen ne wayno leydi joni ko oɗon waylo joni ko ɗum joni ɗum noon tagui ɗum sertude nden lacceje nden noon ɓuuri hewde cellal ɓuuri hewde barke ɓuuri wadde fof mawɓe ɓe ne cooro e galleji ene nduwo yen battinima wuuri yen jeeya e goho